Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Bismillahi rahmani rahim. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi an'ama alayna bil Islam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ibadallah, ittaqullaha tabaraka wa ta'ala wa raqibuhu fi sirri wan najwa. Ittaqullaha tabaraka wa ta'ala fi zahiri a'malikum wa batini. Khutbatun fi zahirati ta'arri was sufur. Yawmul jumu'a, 2 min jamadil ula, li'am 1439 hijriya, muwafiq le 19 janvier l'an 2018. Jiyaaɓe Allah, en yetti Allah tabaraka wa ta'ala, en seeditike alaa reweteeɗo si wonaa kanko. En yettiimo e o neema ko o neeminiri en Islam. En du'anke Nelaaɗo meɗen Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, en seeditike ko jiyaaɗo Allah, ko o Nelaaɗo Allah. Na'am, nabda'ul khutuba bi qawlina inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, yani li wafati hadhihi shaykh as-Saudiyu ad-da'i al-mujtahid. Ko goonga, en fuɗɗori khutuba on, en udditirimo ngol ɗo konngol istirja, ɗum woni wiigol inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ko sabu non faatagol, waregol, sahindinegol o ɗo karamokoojo men saudiyankeejo maaketeeɗo Abdul Aziz, noddanoowo da'awa, karamokoojo tedduɗo, wallitorɗo Lagine ganndal makko ngal e jawdi makko ndin e ɓanndu makko ndu, sabu jannugol en e waɗugol tournée haa ka l'intérieur de pays waajo, e funsugol jawdi muɗum ndin darnana en juulirɗe e écoleji e forageji ndiyan. Tawi woɓɓe kadi alaa ko waɗa si wonaa ƴettugol finkaari muɗum ndin huula haa tumba mo, fella, maaya. Haray hiɗen wi'a inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, sabu sahindinegol oɗo. En warindiri hakkundeeji men national, haa jooni en woni international enen Guinée. En warindiray hakkundeeji men, en watti kadi warde jooni hoɓɓe wonɓe arde ɓen. Yani garaadu men on hella ka wari toowi moƴƴa. Daraja men on toowi moƴƴa. En woni international jooni. Vice-président Gowa on no wara wattinaaka taw Aliou Diaby. On wattinaaka taw, tawi ko yen watti kadi jooni warde hoɓɓe tedduɓe wonɓe arde ɓen. On ɗon kadi hino wara. Hiɗen wi'a inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yo Allah ɓeydu en fewnude, o danda en hakkeeji ɗan ɗo ƴiiƴan hibbaaɗan e hoore tooñe. Khutuba men on hannde, musiɓɓe julɓe, ɓaawo en wasondiri, en yamondiri hulugol Allah. Kene e gunndoo ka golleeli men e ka galleeli men e denndanangal alhaaliiji meɗen ɗin. Khutuba meɗen on ko woni en yewtude ko fii ko feeñi kon e ɗan ɗo kolndan. Ko feeñi kon e yaltintingol ɗee ɗo geece. Wonande fow, mais ko ɓura faandeede, ko ɓura tuggeede e mum, ko fii ɓee ɗo sonnaaɓe. Khutuba on no yewtude fii kolndan, ko ɓee sonnaaɓe holi kon, ko ɓee sonnaaɓe wirti kon ɓalli muɗum ɗin yaltini ɗi ka yaasi, e ko ɓe waɗi kon o ɗo sufuur yaltini geece maɓɓe ɗen ka yaasi. Khutuba men on mbere wo ko Allah hoddiri Masjidi Tayba fi Harrati Kenende ɗo, ko e ɗum ɗo woni ko yiiloto. Ibadallah. Jiyaaɓe Allah, ittaqullaha ta'ala washkuruhu ala ni'amaihi. Yette Allah tabaraka wa ta'ala, hulon mo, jarnon mo e ɗiɗo neemaaji ɗi o neemini e moɗon. Wa alamu anna Allaha qad manna alayna bi libasayni azimayn. Libasun tazayyanu bihi bawatinana wa huwa libasu taqwa. Wa libasun tajammalu bihi zawahirana wa nasturu bihi auratina wa huwa thiyabu wa ghayruha. Jiyaaɓe Allah, annden Allah neminiri en sabu okkorgol en, sabu moƴƴinangol en, sabu cippingol e dow meɗen conci ɗiɗi. Concol ngol surrirten ngol nder men on, gundo men on, ko ngol wiyete concol kulol Allah. E concol ngol surrirten ɓaawo meɗen on, kene meɗen on, cuɗinoroɗen, laɓinoroɗen devan yimɓe ɓen, ngol ɗon wiyete conci andaaɗi soodeteeɗi ɗin ka marse. Ko kanko Allah tabaraka taala woni ko neminiri en ɗiɗo ɗiɗi kala. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala, "Ya bani Adama qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum wa risha wa libasu taqwa dhalika khairun dhalika min ayati Allahi la'allahum yadhakkarun." Allah daali ka Suratul A'raf aya 26, hey ko non yo ɓiɓɓe Adama. Ko min ngoy cippini e moɗon ɗiɗo conci, ɗi surrirton ɓalli moɗon ɗin, ɗi surrirton awraji moɗon ɗin, ko min cippini kadi e moɗon ɗiɗo conci wiyeteɗi kulol Allah. Awa non ɗiɗo conci kulol Allah ko ɗiɗo ɓuri on moƴƴande, ɗum ɗo ko jeya ɗum e mandeji amin. Famin tagu wallahi shu'urun nafs bistiqbahi ta'arri wa takashshuf. Hino jeya e ko wiyete kulol Allah, no jeya e ko hollata hi ko a hulɗo Allah, nde tawata hiɗa ani ka wonkima, hiɗa kondani ka wonkima, ko ko ɓe rewɓe yaltata hiɓe holi, hiɓe wirti. No jeya e ko hollata kulol Allah ala e ma, no jeya e ko hollata na aaden hulowo Allah, tuma nde tawata sa yii ɓe ɗo rewɓe yaltayɓe no ɓorni bodi e mini ka yaasi tawa hiɗa welti, hiɗa woni satisfait. Huwal alama annaka laysat taqiyun. Ko mande hollunde wona a hulowo Allah. No jeya e mande ko hollata ko a hulowo Allah, nde ajata ka wonkima, nde mettayma ka wonkima. Nde yiyata ɓe ɗo rewɓe yaltayɓe ɗo ɓorni bodi e mini e kolan ka yaasi, ka travaux, ino jindude. Ɗum ɗo ko jeya ɗum e mande hollaynde ko a hulowo Allah. Sabuna faman la yastahi min Allahi wa la yattaqi, la yuhimmuhu an yata'arra wa an yad'a ila al-ura. Kala aaden tawɗo hulata Allah, hersata Allah, yaafo ɗon. Kala tawɗo hulata, hersata, o ɗo maapinamo, sattata e makko, mettantamo fii nde o yaltata ko o wirtiɗo, bal o nodda yimɓe ɓen kadi e wirtagol. Kala tawɗo hulata Allah, hersata Allah, kanko sattata e makko nde o waɗata ɗum. Jaka, tuma nde tawata waɗugol ɗum no sattanma, ƴe, mi wata ɓornade ɗum ɗo, mi yaltita, mi wata ɗum, min mi wata ɗum, haray ɓandu am ɗum no yaltiti. Ƴe, mi wata yo ɓeyngu am ɓornongol ɗo yalta. Mi wawata yo ɓiɗɗo am on ɓornongol ɗo yalta. A tuma tawi a wawata ɗum, haray holli ko mande kulol Allah hino e ma. Nde tawata waɗugol bodi on, waɗugol mini on, waɗugol kolan hunkum, waɗugol concol nyo'angol ma rob, tata no faaɗi, no holli forme on no yaltitiri. Hiɗa suti ittiri enɗi ɗin, hiɗa suti ittiri reedu ndun, hiɗa suti forme mum on fo muɗum no walori. Tawi ɗum sattata e ma, mapinama, ko mande wonde an a hulata Allah. Ɗum ɗon yaw waɗana hoore ma examen ka nder galle ma ton. Ko mande a hulata Allah, a hersata Allah, yaafo ɗon no mi woni wolirde ni non. Ko ni windori kadi ka khutuba, ko be kadi yewtiren ni. Ko ni ardi ka hadis, ko be yewtiren ni. Wa qad haddara Allahu jalla jalaluhu bani Adama min ittiba'i khutuwati shaytani wa awani alladhina yas'auna ila ta'timi haya'ul insani wa akhlaqi wa yad'una ila al-ura wa takashshuf bismil hadarati wa taqaddum wa ghayriha. Wa ma hadha illa wasilatun li isha'ati al-fasadi wal ma'asi. An ya'la anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan yaghtasilu bil baraz fasada bil minbar fahamida Allah wa athna alayhi wa qala inna Allah azza wa jalla halimun hayyun satirun yuhibbul haya'a was sitra fa idha ightasala ahadukum falyastatir. Jiyaɓe Allah, jooɗiɓe toliɓe Masjidi Taiba, e kala ɓe khutuba on hewti. Teddungal mo. Allah tabaraka wa ta'ala o rentini Ibnu Adama e jokkugol shaytane, e jokkugol groupe shaytane. Allah tabaraka wa ta'ala rentini Ibnu Adama e jokkugol ɓee ɗoo yimɓe bewinooɓe, tawɓe ko ɓe yahayɓe e muncugol itta hersa neɗɗo on. Si tawi ko o hersoowo, ɓe cuyna mo haa o acca hersugol. E min mi hersa e ɓornagol, e an kadi accu on hersugol, selu on hersugol, an kay yaawo hiɗa hersa tun, hiɗa hersa tun. Nane yandi wo kanko hersa e ɓornagol ɗum ɗo, wo kanko hersa e waɗugol ɗum ɗo. Ɓe nde ɗo fedde, cuynaynde goɗɗo haa o acca hersugol. Cuynaynde goɗɗo haa o suusa Allah. Cuynaynde goɗɗo haa ko kaani kon labanee mo, wonta ko labaa. Awa Allah tabaraka wa ta'ala rentini Ibnu Adama e jokkugol shaytaane e jokkugol ɓee ɗoo. Ɓee ɗoo fof ko jeyaaɓe e shaytaane. Yen anndu, Ibliisa baabaajo on ko gooto, kono shaytaane yimɓe no woodi buy ko bakii mo kono wallitoo mo. Shaytaane jinna buy no woodi ko bakii mo kono wallitoo mo. Shaytaane non baabaajo tigi tigiijo gooto anndaaɗo on ko gooto. Huwa alladhi khuliqa minan nar. Oo ɗoo tagaaɗo immorde e yiite mbooyoowe. Kono himo mari asli, himo mari ɗimmooɓe, mo mari partenaire ɓe, shaytanuuji ka yimɓe, ka fulɓe, ka sooso, ka maninka, ka français, ka sinuwaa, ka arabu, ka espagnol, ka portugais. Mo mari denndanangal façon ɗum ɗo, mo mari ka jinna. Awa Allah haɗi Ibnu Adama jokkugol ɓee ɗoo, muncayɓe hersa Ibnu Adama on, itta ka liɓa ka to, cuyna yimɓe hersayɓe ɓen e hawkugol hersa kan wonta hersata. Organisa misji ka palais, organisa misji ka RTG ji, organisa misji ka hôtel ji, cuyna ɓe e ɓortagol, cuyna ɓe e yeeɓagol e yeeso worɓe jananɓe e rewɓe jananɓe. Allah hino haɗi Ibnu Adama on wondugol e ɓee ɗoo e jokkugol ɓee ɗoo. Ɓee ɗoo noddayɓe faade e kolndam e ko hinaa ɗum. Awa, ɗum ɗoo fof wonaali si wonaa saakutugol bone on e leydi ndin. Ɗum ɗoo fof wonaali si wonaa saakutugol yedduru Allah ndun e leydi ndin. Kala mo cuynuɗaa, kala mo soodanɗaa, kala mo yaananɗaa e debbo, haa o ɓornii bodi e mini e koolan, o yalti, yaa anndu tun a saakitii bone moolanaaɗo, taa sikku ko kanko tun boni. Kala ka o rewi si wonaa Allah faabi, worɓe wontirɓe hella ɗon ɓen ɗon kadi ɓe bonay. Ɓaa ɓe ndaaray mo, no gasa ɓe hatta ka ndaarugol mo, no gasa kadi ɓe nodda mo, ɓe kolobora e makko, ɓe gollida e makko. Anndi woni saakutugol fasaad on e yedduru Allah mo. Ƴettaama e yaala ko sahaabaajo tedduɗo ni, wonde Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ñande goo tun très simple, ɓe yi'i goɗɗo hino lootoo e kene ni, himo ɓoori, himo lootoo e kene. Ɓaa ɓe yi'i ɗum, ɓe fewniri ɗon directement ka ganngunal, ɓe ƴeewi ɓe hutubi. Ɓe maaki teddungal mon yo yimɓe. Allah ko o hersoowo. Allah ko o surritiiɗo. Allah ko o yiɗuɗo ko wi'etee kon hersa. Allah ko o muññiiɗo, ko o surriiɗo, ko o hersoowo. Awa himo yiɗi muññotooɗo, himo yiɗi hersoowo, himo yiɗi surritotooɗo. O faalaaka kadi, himo añi kadi, himo kondani kadi. Oo mo muññotaako, oo mo hersataa, oo mo surrataa ɓanndu mum. Awa eto mi torike ma musiɗɗo julɗo, kala mo oo ɗoo hutuba hewti. Eto yandi mi jeejii ma wota jiwo maa on jeye e mo Allah yiɗaa. Wota ɓeyngu maa jeye e mo Allah yiɗaa. Wota an a jeye e mo Allah yiɗaa. Awa non Allah yiɗaa kala mo hersataa yiɗuɗo wirtugol ɓanndu mum ndun. Wo Allah ko hersoowo, Allah ko surritiiɗo. Mo yiɗi hersoowo, mo yiɗi surritiiɗo. Eto yandi ɓeynguli maa ɗin e jiwɓe maa ɓen jeyeeɓe Allah yiɗi. Ko ɗum woni ko torondirɗen. Ibadallah. Ɓe maaki si goɗɗo e mooɗon loototo yo surro, yo naatu ka suuɗii ka tawata yimɓe yi'ataa mo. Ko honɗum faamuɗon e worɓe e rewɓe yahayɓe ɓortoo e piisinji fubbo ka sera baadeeji, inna ko hôtelji, inna ko 24, inna ko 31, inna ko juldeere julɓe suumaye, maa inna ɗum ɗo ko julde donkin, yaha ka sera baade, yaha ka canɗi njani, yaha ka piisinji moƴƴinaaɗi spécial fii muuɗum, ɓooro, jiwɓe e sagataaɓe fubbo lootoo nokkun gootun. Tawi hay gorko si waalike maayi, worɓe ɗimmooɓe makko ɓen no lootude mo, sellataa ka ɓe yawra makko. Ko ɓe weƴƴutu wudere, ma ɗum sarbete e hoore awra makko on ɓe loota mo. Rewɓe, si sonnaajo maayi hakkundeji maɓɓe, hiɓe lootude mo, kamɓe rewɓe sellataaka ɓe yi'ata farju makko o. Jooni non kon ɗum non, nde tawata non jooni o ɗo gorko, o ɓorto yeeso worɓe ɓe duwaaka yiide awra makko on, itti e sikke e yeeso rewɓe. O ɗo sonnaajo o ɓorto yeeso hay sonnaaɓe ɓe haana yiide farju makko on, itti e sikke worɓe. Ɗum ɗo hawtindira fubbo, looto, ñaama, ama, jooɗondira, fewtondira, wakkondira, jinda yaada, faama fini, ko ɓay kamɓe ɓe fini. Ngal pinal ɗo mar saali, ngal ɗo pinal naadanaali jommum intérêt, ngal ɗo pinal wallaali jommum. Ndikka si ɓee ɗo ɗaani no ɓuri nebbankaare, ko ɗum ɓurnooɓe moƴƴande. Ibadallah. Jiyaaɓe Allah, yaqulu Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Nelaaɗo meɗen hino maaka, "Sinfani min ahli nnar, lam arahuma ba'd, qawmun ma'ahum siyatun kada'nabil bagari yadribuna biha an-nas, wa nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun. Ru'usuhunna ka asnimatil bukhtil ma'ila. La yadkhuluna al-janna, wa la yajidna rihaha, wa inna rihaha la yujadu min siratin kada wa kada." Musidɓe julɓe tedduɓe, hulen Allah. Yo en andu Nelaaɗo maaki sifaaji ɗiɗi, fasonji ɗiɗi yimɓe, mi yi'aali ɓe goy taw. Nelaaɗo maaki ɗum, mi yi'aali ɓe goy taw, ɓe alaa hakkunde men ɗo. Kono ɓaami ɗo anndi ɓe aroyay, mi wowlay. No taw worɓe darotooɓe ka tarawooje, darotooɓe ka laawi, hiɓe jogii bedoy, wow koy wa bukki nayi, hiɓe luuboo yimɓe, hiɓe luuboo otooje, hiɓe luuboo motooji. Mi yi'aali ɓe non taw, kono nden fedde nde aroyay. Hino ton sonnaaɓe holtuɓe, holuɓe. Kon woni holtuɓe, holuɓe? Ɓe mari valise tew conci, ɓe mari armoire tew conci, kono hay gootum surraa ɓanndu maɓɓe ndu. Kala kun ɓe ɓornii, ɓe yalti, ɓe darii, ɓe yeeɓii yeeso ma, ko kun ɗon ɓuri feññinde ɓanndu maɓɓe ndu. Holtuɓe, holuɓe. Yaani ɓe mari conci ko timmi, ko yonata, armoire on no heewi, buffet on no heewi, valise on no heewi, kono huunde surraa ɓanndu maɓɓe ndu. Ka yiɗaa ɓe wo, hiɓe ɓoori, hiɓe yalta, hiɓe ooñoo, hiɓe ooñina, hiɓe majja, hiɓe majjina, hiɓe mooroo ko ƴuufi, ƴuufina ko e maɓɓe ɗen aynay ƴuugeeji ngelooɗi. Ɓee ɗo ɗiɗo, mi yi'aali ɓe taw, kono naneegoy ɓe aroyay, naneegoy ɓe naatataa aljanna, naneegoy hay uurengol aljanna ɓe heɓataa. A wale, uurengol aljanna, distance mum no yaara ni, ni, ni. A wale goy ɓe maaki on kada wa kada, hiɓe firi ɗum nokku goo, 40 kharifan, ndunguuji 40. Nokku goo 70 kharifan, 70 am, yaani duuɓi 70. Uurengol aljanna hino yaha distance woɗɗuɗo, ka tawata a seppay ila ka wonɗaa ɗon, ila ka aljanna on hattuma uurude ɗon, ka aljanna on fuɗɗuma uurude ɗon. Ɗo ya naatoy aljanna, a yahay duuɓi 70. Tawa naatoyaali. Ko ɗum woni ɓee ɗo, ɓe naatataa aljanna, ɓe ɓattotaako aljanna. Sabimbini ɗum, ɓee ɗo luubotooɓe yimɓe no jogii tun cawoy, bonni bonnaa no jogii tun bedoy, no luppoo tun, awa hay bonnuɗo lupportaake kadi no haaniri. O bonnuɗo, o kadi lupportaake no haaniri. Si Nelaaɗo maaki kañum, mi yi'aali ɓe, min Abdullahi Kala, mi daroto mi goongina Nelaaɗo Allah salla sallama, ko teddungal maɓɓe ka gaburu, min mi yi'ii ɓe. Kamɓe Nelaaɗo, mi seeditanike ɓe ɗum. Min mi yi'ii ɓe, bal min mi hawri e maɓɓe. Rond-point 36 ɗo neeɓaali, même pas 2 semaines, goɗɗo ƴetti weduru polisijo, o naaɗi haa o waali. Ko ɓaa mi nani won son ka oto am ɓaawo mi sikkude pare-brise on yowtike. Mi sikki bal wuri ko otooje ɗiɗi koñindiri ɓaawo am. Mi yeƴƴiti ko mi anndi ko min luuba, ko mi nani moyna, "Je bien faire, je bien faire, il faut descendre, je bien faire." Polisijo no wiya lam mi tewi, si mettima kippo, si mettima kippo. Ay, kofuru on ɓaawo ɓoomiri non. Mi yenna nene o, mi yenna baaba o, mi yaltita, mi haɓɓa sente, miɗo mari vignette, miɗo mari assurance, miɗo mari carte grise. Miɗo mari assurance mo en nan. Miɗo jogii carte grise on, miɗo jogii permis on, mi yaha kadi sens interdit. Wallahi, wallahi, wallahi. Ay, min mi inni, min mi seeditanike Nelaaɗo mi yi'iiɓe. Bal naa mi yi'iiɓe tun kadi, bal mi hawri e maɓɓe. Nelaaɗo maaki ɗiɗo feddeeji ɗiɗi, ɓe naatataa aljanna, bal ɓe heɓataa hay uure ngol aljanna. Musidɓe julɓe, si a derfi haa jeyaama e ɓeyngu ma, ma ɓiɗɗo ma, mo tawata naatataa aljanna, aljanna uurataa mo, an tigi a annanay hoore ma, hiɗa ɓeyni mo naatataa aljanna. Sabu na soñja, satteende, nguli, an haray ɗum no ka nder suudu ma. On anndi jongalleeɓe buy, suudu ndun ko dogeteendu maɓɓe. On anndi jongalleeɓe buy, ka saare woni fowtorde maɓɓe. On anndi jongalleeɓe buy, ka juulirde woni fowtorde maɓɓe. Juula darsu, waɓutu, jotto habbo darsu. Jannga darsu, jotto habbo waɓutu. Ko naagigol juulirde tun foti non. Dawa ka gollata ɗon, niɓɓa ka gollata ɗon, wonaa yiɗuru golle tun foti non. Ka hewtitetee ɗon woni alaa. Ka hewtitetee ɗon woni ɓutta. Ka hewtitetee ɗon woni wela. Ka hewtitetee ɗon woni sakan alaa. Allah wi, o waɗi ɓeynguuli mon ɗin, o waɗi galleeli mon ɗin. Sakanun lakum ka naaton deeƴon. Si tawi non mo anndi, ɓuttu on e deeƴere nden ka juulirde ɗon, maa ka marché ka o yeeyata ɗon, maa ka tarawo ka kafewal ka hiiretee ɗon, ko ɗon maskan makko woni. Maskan wi'aa ɗon ka suudu ton wonti ñamako. O woni borgeteeɗo ɗon wano ngiwru borgirtee. O woni ureteeɗo wano ngiwru urirtee. Suudu doganteendu ndun ndu wontay dogeteendu. Hada huwa. Me'en ɓeynguureeji meɗen ɗin, musiɓɓe julɓe, yo Allah dandan o danda on, nde ɓeynguureeji meɗen ɗin jeyetee e ɗiɗo feddeeji ɗiɗi yewtaaɗi fii mun ɗo. Kama anna sufur wa ta'arri sababun li raddi du'a'i wa adami qubuli. Qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, "Walladhi nafsi biyadihi, la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar, aw la yushikanna Allahu an yab'atha 'alaykum iqaban min 'indihi, thumma la tad'unnahu fala yustajibu lakum, fala yastajibu lakum." Wano woniri wirtagol ɓee ɗo rewɓe yaltina ɓalli muɗum ɗin ka yaasi. Wano woniri waɗugol maɓɓe o ɗo sufuru, yaltina ngo yeeso ka yaasi, tawa ɓernde nden e daande nden no yaltitori. Ko faanda sufur, ko waɗugol tiggaare nden no min Abdullahi Kalaame tiggori ɗo. Sonnaajo si waɗiri ni, ɗum ɗo wonaa tiggaare kanko wiyetee, ko ɗum ɗo wiyetee sufur. Ƴetta tiggaare nden wallina ka hoore, cippina nde haale, kono hara yeeso ngon, haa ka daande, haa ka ɓernde, fof muɗum no yaltito. Yino tiggaare an nden wayi. Nde surra yeeso ngon, min. Nde surra daande nden, nde surra ɓernde nden, nde surra haa ka reedu, tiggaare an nden. Tuma sonnaajo tiggori ni, ko ɗum ɗo wiyetee sufuru. Ɗiɗo ɗiɗi, yaltugol maɓɓe no holi, e yaltugol maɓɓe no waɗi o ɗo sufuru. Enen, si min Abdullahi Kala mi yi'i sonnaajo yeeso makko ngo, mi yi'i daande nden, mi yi'i ɓernde nden, mi yi'i haa ley ɗon seeɗa. Kono lutti mi yaale o. Hara mi yi'i o boppu makko fus, hara alaa ko ɗo ɓunga yeeso am. Ko ɗum ɗo surrete non. Yeeso ngo, ko ngo laba. Si ɗa jombude goɗɗo ko yeeso ngon ndaata. Haa hannde innaaki jooni no mbaami ɗo jombude ma ɓortoto non mi yi'a ɓaawo ma ngo. Ɗum alaa nder ton. Ko ngo yeeso woni teddungo ngon, ko ngo woni ko jombete. Ko ngo marrete, ko ngo surrete. Miɗo itta en ndeesa e nde ɓeynguuli meɗen ɗin watta sufur. Nde ɓe waɗata goy ko wiyetee kon ɓeyngu kaari no tiggi haa moƴƴi. Mi kondani en ɗum d'abord. Ɗon ɓoroɗen ɗon taw. Iwen e tiggagol. Kaari no tiggi haa moƴƴi. Ka yiɗa mo, mo waɗi yuduninaare haa moƴƴi. Mo tiggi haa moƴƴi. Ka yiɗa mo ko yeeso ngon e newe ɗen tun yaltiti. Ko ɗon woni miɗo faala yen iw ɗon. Wota en ƴettu na'i men ɗin e dame men ɗin, yi'a en aynen ka fongo ngesa oya. Ɗon no hulɓini haa nde ciikuli hungo, maa nde ga'un bewu kungo furtoto naata ka ngesa oya. Ƴetten ɗi, may ka tumbere wula, aynen ton ko ɗum woni ko ɓurani lan. Ko ɗum woni ko khutuba on suɓani en. Awa, yaltugol ɓanndu ndun no holi, yaltugol no waɗi sufur. Khutuba on wi, ko jeyaaɗum e ko ruttata du'a. O debbo du'o, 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 jaabotaako. O du'o, du'o, jaabotaako. O yaha ka sifaaɓe makko ɓen kadi du'anoo mo, du'anoo mo, jaabotaako. Nelaaɗo maaki, ɗum ɗo ko jeyaaɗum e ko sakkotoo jaabinanegol du'a. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, mi wondiri Allah on mo wonki an woni e jungo mum. Ko be yamiron ko moƴƴi kongoy, ko be haɗon ko boni kongoy, hay si kufune ñallata e hoore. Wotta on wulu fi ɓay oɗa weltoto ma ɓay oɗa monoto. Yamire ko moƴƴi kon, haɗe ko boni kon, añe ko añini kon, yiɗe ko yiɗini kon. Si woofi, Allah wurtay lette, musibaji, jarrabuyeji e moɗon, letto ɗon, soñjo ɗon, hal ɗon fotton du'oɗen toroɗen Allah nani. Toro ɗon mo oron ka on jaabi nande, noddon mo oron ka on nottaɗo. Hara ko honɗum sabi mbini, ko sabu ɗiɗa piiji ɗiɗi. He jaka ɓoragol sonnajo yalta musidɓe julɓe, jaka non haada muskila ne. Miɗo andi kala mo tawata jentike o ɗo kutuba, mo tawata hari sonnajo makko on yaltayno ɓandu makko ndu, hino yaltiti. Miɗo andi o ɗo kutuba wonay sabu bumugol sonnaɓe. O ɗo kutuba wonay sabu tiggugol sonnaɓe tiggaje andaɗe ɗen, tiggaje timmuɗo ɗen. Miɗo andi ɗum ɗon, mi waɗa ɗum e ɗiɗi. Wa sunnatullahi fi khalqihi annahu mata qalla al-inkaru zadatil munkiratu wa ansharat, wa kam nasma man yunaddid biman yunkiru al-munkirat, bi hujjati anna fi dhalika ta'arrudan lil hurriyati ash-shakhsiyya, faja'alu at-ta'arri wa fasad al-khuluqi wal fahisha min al-hurriyati ash-shakhsiyya, fa kanat al-uqubatu ammatan ala al-jami'i, fan-nasu yad'una fala yustajabu lahum. Awa teddungal moɗon no jeeya e sunna Allah, haa legoy no jeeya e aada Allah, awa legoy no jeeya e comportement Allah tabaraka wa taala. Tuma kala añugol ko añini kon acci, ma fanɗi. Tuma kala yiɗugol ko duwa yiɗeede kon fanɗi hakkundeji men. Ta fanɗi ko yiɗeten ko Allah yiɗi kon. Fanɗi nde jaɓeten añugol ko añini kon. Ko añini kon wonti yiɗa ɗum e jungo men. Ko yiɗini kon wonti aña ɗum e jungo men. Ko sunna Allah tuma kala mofte, tuma kala génération, tuma kala musidal, tuma kala quartier, tuma kala yimɓe saare. Wa'iri ni ko sunna Allah tabaraka wa taala. Awa hande kadi ɗin ɗon aña ɗiɗi ɗuuɗay. Aña ɗiɗi ɗi ɗuuɗay. Kala ka ɓe sali añude ko o añi kon, o ɗuɗɗinay ko ɓe añi kon. He, welanan ndegoy. Tuma ka, ko sunna Allah, si yimɓe ɓen jaɓaali añude ko o añi kon, o ɗuɗɗinay ko ɓe añi kon. Hal ɓuyma, nanda si faami ke. No jeya e ko añuɗen, awa mi andina on laawi bonɗi. Ukkagol e gayɗe, jikkitagol e gayɗe, hiɗen yiɗi. Yahugol courant, pile hiɗen ndaarde journal, pile hiɗen ukki goɗɗum ka nder consulateur meɗen, hiɗen yiɗi. Ronkugol heɓagol ndiyam, ta koye sonnaaɓe yawranga rondo bidonji, bidonji ndiyam, hiɗen yiɗi. On l'insécurité, waregol, hiɗen yiɗi. Jokkitegol, ɓeɗɗegol, e jattegol, e wujjegol, hiɗen yiɗi. Élève jon o wakkilo, o janga, o heɓa nottuji feƴƴinayɗi mo, o wujje, o yilto, hiɗen yiɗi. En yiɗa, a ko ɗum woni, si en jaɓaali añude ko Allah añi kon, o ɗuɗɗinay ko añuɗen kon. Haɗa quoi. Waadi, c'est très clair. Ko ni woni. Hana hanul yow, basinu. Nous sommes même cas aujourd'hui, c'est comme ça. Ay, awa reno ɗen e ɗum ɗo musidɓe julɓe. Awa heewi ko yiyata yiɗayɓe añugol ko añini kon, yiɗayɓe, honno wiyete añugol ko duwa yiɗeede kon, ɓe yiɗa, ko duwa añeede kon, ɓe dallinora, a modi ko like, ko pays like, ko indépendantisme. C'est la démocratie. Chacun est droit, chacun est à son droit de vivre comment il veut et comment il faut. Nous sommes les démocraties. Nous sommes l'indépendant, hein. Nous sommes égaux, hein. Awa, ɓe dallinora waɗugol ko aña kon, fi wigol indépendant yaagal. He modi on dictature akki onon kadi. He sattinangol goɗɗo satti ko démocratie wonɗen. Démocratie ko wi, ko yo mo be wotan mo faala, na mo be yo ɓorno ko faala de. Na mo be yo ñaamo ko faala de. Wona mo be yo wondu e mo faala de. Démocratie wi, ko mo be yo votan mo faala. Kano jeeya e luwaaji parti ɗin kadi, yo jiwo ya wonda e mo faala o, yo suka ya wonda e mo faala o. Yo goɗɗo ñaamo ko faala o, yo goɗɗo ɓorno ko faala o, yo goɗɗo waalo ka faala o. Allahumma la, ɗum jeeyaka ka démocratie. Ta ko ɓen dallinorde ko démocratie, ko ɓen dallinorde ko laïque. Nous sommes pays laïque. Tawi noon ko fenaande Lagine ɗo wona pays laïque, ça c'est faux. Lagine wona pays laïque. Si tawi a hoolaaki ko Abdoulaye Kala wi kon ko fenaande, Lagine wona pays laïque. Jooni, yo oya jiwo ma ɓorno, buumo, o yaha ka école. Oya jiwo ma waɗa body e mini, o yaha ka l'école. Si tawi ɓe ɗiɗo kala ɓe naatoyi, ɓe accaama, ɓe naati, ɓe janngi, ɓe yalti, haray ko goonga Lagine ko pays laïque, ko min Abdoulaye Kala feni. Si tawi ɓen ɗon ɗiɗo non goɗɗo yiltaama, ɓay himo ɓornori ni, goɗɗo yaananaama naati fii ɓaa mo ɓornori ni, haray Abdoulaye Kala ko goonga makko, haray ko wonɓe ɓen wiide Lagine ko pays laïque, haray ko kamɓe feni. Lagine na pays laïque fus. Sa ƴetti no Islamu wiiri non, a sakkete jooni, a kalete jooni. Seede on ndaare ɗo, ɗee ɗo otooje tawɗe dow on no udditi. Ko ɓe rasta woni nder ton. Hiɓe waɗi kootani. Hiɓe waɗde misikiwil gungan, gungan, gungan. Haa hannde polisiijo darnaali ɓe fii ɓaa ɓe haɓɓa sentir. Haa hannde polisi lanndaaki ɓe vignette. Haa hannde polisi lanndotaako ɓe permis. Haa hannde polisi lanndotaako ɓe assurance. C'est comme ça uno, ko ni woniri ka hinani. Ɓorniiɗo haa moƴƴi woni mokobayaagal, ko kanko darnetee, daretee yeeso muuɗum. Je vais voir les pièces. Ko lanndetee pièces. Ɓeeɗa lanndataake no. Anndi Lagine na pays laïque. Lagine na pays laïque. Awa ɗii ɗoo fow, kutuba no anndi fii mum. Woten sikku anndaaka. Bal fanka tun. Haray reenoɗen en torki Allah tabaraka wa taala. Yo Allah arsuku en enen e sonnaaɓe meɗen fow, e ɓiɓɓe meɗen fow, añugol ko wi'etee kon kolndan, e ko wi'etee kon tabarrus, e ko wi'etee kon sufur, e ko wi'etee kon ta'arri. Yo Allah añin en ɗii ɗoo, o woɗɗintina en e ɗii, o waawna en pottitagol e ɗii, ya Hayyu ya Qayyum. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Khutbatu thani, khutba meɗen ɗimmo on, alhamdulillahi rabbil alamin, waliyyu salihin. En yetti Allah tabaraka wa taala, giɗo moƴƴuɓe ɓen, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. En seeditike alaa reweteeɗo si wonaa kanko Allah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabi. Ibadallah, jiyaaɓe Allah yo, ilamu, annde, anna ta'arri min amali shaytan fajtanibu. Annde holugol nde sonnaajo on yaltata ɓanndu makko ndun no yaltiti. Koni annde na pinal non, koni annde ɗum wonaa ko moƴƴi non, annde ko laawi seytaane non, annde ko ngikku seytaane non woɗɗitee e ɗum. Nde sonnaajo on yaltata ɓanndu makko ndun no yaltiti. Ko ɗum wiyetee at-ta'arri, fajtanibu, woɗɗitee ɗum, ko golle seytaane. Wa mastata'a Iblis an yakhruja abukum min al-janna illa ba'da an naza'a anhuma libasahuma. Qala Allahu ta'ala muhadhdhiran iyyana min ash-shaytan. Ya bani Adama, la yaftinannakum ash-shaytan kama akhraja abawaykum min al-janna yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Inna ja'alna ash-shayatina awliya'a lilladhina la yu'minun. Wa idha fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alayha aba'ana wallahu amarana biha. Qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha. Ataquluna 'ala Allahi ma la ta'lamun. Jiyaaɓe Allah, seedee yaltugol sonnaajo, ɓanndu makko ndun no yaltiti, tere makko ɗen no yaltiti. Seedee ko danse, seedee ko musiba, seedee ko nambara. Ibliisa rewno laawi ɗin fof e fii yaltingol neene men e baaba men, neene men Hawwa o e baaba meɗen Adama, o rewno laawi ɗin fof yaltingol ɓee ɗoo ɗiɗo ka aljanna. O gaynaano, o waawaano, so wonaa nde o ɓetinoo haa o ñorti conci ɗin e maɓɓe, ɓe woni wirtiiɓe, kon sey o waawi ɓe yaltinde ka aljanna. Ibliisa, o gerda e ma, o ronka, o gerda e ma, o ronka, o gerda e ma, haa o ronka. Ñande o eti haa no waawata liɓirde conci makko ɓayaagal timmuɗi ɗi wo, nden ñande o waawiima, nden ñande o yiltike ɓaawo ma, nden ñande o teniima, nden ñande o heɓi kutuma. Ñande o jokki sonnaajo o, haa o suusi, haa o wowti, haa o waawi yaltugol taa yoga e tere ɓanndu makko ndun no yaltiti wo, ila nden ñande haray on ibnu Adama ɗon, on sonnaajo jokkaa ɗon, o échoui junngo seytaane, seytaane heɓi kalifi e junngo on ɗon. Alaa ngal e Ibliisa gerdaali fii yaltingol baaba meɗen Adama e neene meɗen Hawwa o ka aljanna. Ɓe waawaano tenude so wonaa tuma nde ɓe etinoo taw haa ɓe wirti conci maɓɓe ɗin iwi, awraaji maɓɓe ɗin yaltiti. Ko on say non Allah inni, "E Adama, e Hawwa, on yii ko waɗuɗon? Ihbita awa, cippe awa, fakhruja, yalte awa, iwe nder ga. ko onsay o waawi waddude ɓe. Awa anndi jaka an kadi, si tawi oytike haa ɓanndu ma ndun wirtike, haray a lanni e suyde e junngo makko ila nde ñande. Ayi, dallinoɗen on ɗon aaya mo jannguɗen ka Suratul A'raf, aaya 27 haa aaya 28. Ibadallahi, jiyaaɓe Allah, laqad haddada al-Islam lil mar'ati al-muslima naw'an min al-libas tasturu bihi wa tuwari min saw'atiha. Fa wasafa hadha al-libas alla yakuna dayyiqan yuhaddidu al-a'da wala shaffafan yunimmu ala ma tahtahu. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhayna wa kana Allahu ghafuran rahima. Musidɓe julɓe tedduɓe, yo en anndu diina Islam kam ka haɓɓani sonnaajo concol ko gasata ɓornaade, wonaa ngol o faala, wonaa ngol mawɓe makko faala. Iblis e saytaane no e, afwan, Islam no imposani sonnaajo concol ngol o gasata ɓornaade. Wano woniri hooreeɓe lekkol ɓen no imposani élève o jon conci ko gasata ɓornaade o yaa to naaɗi o faala. Ka jiwɓe buy si lanndanooma ko ɓe ɓornotoo ɓe yaha ka lekkol ko bodi e mini. Jiwɓe buy si lanndanooma ko ɓe ɓornetee ɓe yaha ka lekkol ko jilbaabu e niqaabu. Kono ɓe ka lekkol no ɓakkintini ɗum ɗo fof to imposi e maɓɓe conci ɗi faala ɗin kañum sa naatay ka lekkol amen ko ɗii ɗo. Hay gooto alaa jaggutude ɗum. Wa hakada Islam kadi no imposani sonnaajo on conci ɗi o faalete, ɗi o gasata ɓornaade. Islam hino happi ɗi. Islam no sifii ɗi. Islam no endiki fii majji. Ko ngol concol ngol anndanɗaa hoore ma, ngol surray ɓanndu makko ndu. Ngol yaltintintaa awra makko on. Ngol sifotaako, ngol wonaa faaɗungol. Ngol wonaa ɓittungol. Ngol wonaa happayngol tere ɗen. Tawa ittiri enndu ndun yaltitay, ittiri fowre nden yaltitay, ittiri reedu ndun si ndu ƴuufi, tawa concol ngol sifoto anndina yimɓe ɓen hiihiihe, a yi'ataa reedu ndun, kono dow hino ittiri mayru on hindu jooɗi, e hino dow ɓoɓi ɗin ittiri majji on hiɗi tenki, e hino dow enndu ndun ittiri mayru on hindu ƴuufi, hindu picciti, maa hindu waali. Ko nde tawata concol ngol sifotaako ɗum ɗo fow. Ko concol ngol sifotaako, ko concol ngol faaɗa, ko concol ngol ɓitta, ko concol ngol yelintaa tere wonɗe ley ton ɗen. Concol ngol yelintaa yi'uɗo on ko woni ley maggol on kon. Kon ɗum wonata ɗum ko concol yaajungol, concol juutungol, concol accutungol ɓanndu ndun, concol accutungol tere ɗen. Ko ngol ɗo Islam imposani sonnaajo on yo ɓorno. Allah tabaraka wa taala o daali, hey ko yo annabaajo Allah, yeetogoy sonnaaɓe maaɗa ɓen, yeetogoy ɓiɓɓe maaɗa ɓen, yeetogoy rewɓe gomɗinɓe ɓen, yo ɓe cippin e maɓɓe jilbaabuuji maɓɓe ɗin, yo ɓe ɓorno jilbaabuuji maɓɓe ɗin, ɓe cippina tiggaaje maɓɓe ɗen e maɓɓe. Ko ɗum ɗo waɗata hara ɓe annditate, hara ɓe yaltitay tun fof nani, c'est un musulman, c'est une musulmane, c'est une musulmane. Ko ɗum ɗo waɗata an yuratna yo ɓe anndite. Wonaa yo sonnaajo julɗo yaltuto, jiwoɗaa si ko julɗo maa si ko keefeero. Sabu ɓornateeri ndi. Sa yii le jiwo no yaltita ɗa himo waɗi bodihun, maa mo waɗi minihun, maa mo waɗi pantalon. Pellet, ko waawɗaa wiide o no nanndi e pullo maa o no nanndi e soosoojo. Kono dey ka Islam wiigol pellet o ko julɗo, ɗum ɗon a wowlu tun fii ɓaa no wele. Ɗum ɗon a jinngan mo tun fii ɓaa no wele, fii ɓaa a yii yeeso ngon nannditi e pullo. Mais ɓornateeri ndin tindinaa ko o julɗo. Awa non ko eɓe ɓorno concol anndintinay ɓe ngol, hara julɗo si yii ɓe waɗataa e ɗiɗi ko julɗo. Keefeero si yii ɓe waɗataa e ɗiɗi ko julɗo. Kono ɗo Islam wi, musidɓe julɓe, khutuba meɗen on wonaa wa si o lanni. Kono nde tawnoo leer on o yoni, haray waawen darnude ɗo. Haray khutuba on ko yewti. Enen jonngalleeɓe ɓe, ko yen ndaro haa ɓeynguuli meɗen ɗin, ko yen ndaro haa ɓiɓɓe meɗen rewɓe ɓen, ko yen ndaro haa banndiraaɓe meɗen ɓen, ko ɓe tato, ko yen ndaro haa ɓe fof ƴetta conci Islam, hara ɓe wonaali ta'arri, hara ɓe wonaali tabarrus, hara ɓe wonaali tasaffu, hara ɓe wonaali ɗum. Ko ɗum ɗo khutuba on woni ko yewti en. Si min Abdullahi Kala mi waawi ɓeynguuli an ni, e ɓiɓɓe an rewɓe ɓen e banndiraaɓe an ɓen, ɓe ƴetti ko haani. An kadi a waawi ɓen tato ka ma, oɗa waawi ɓe tato ka muuɗum. On sikkude on yi'ay goɗɗo ka yaasi, alaa ya yi'eteeɗo ka yaasi, no waɗi bodi e mini, na o ɓeyngu goɗɗo, na o ɓiɗɗo goɗɗo, na o banndiraawo goɗɗo. Waawaa wonde, musidɓe julɓe. Waawaa wonde. Idan ko ɗum ɗo khutuba on woni ko woni en yewtude. Hiɗen toro Allah tabaraka wa taala, ɓee ɗo yiɗuɓe yaltingol ɓalli muuɗum ɗin ka yaasi, hiɗen toro Allah yo añin ɓe ɗum. Ɓee ɗo yiɗuɓe yo ɓalli ɗin fof muuɗum suumo buumo, yo Allah on ɓeydan ɓe yiɗugol ɗum. Añuɓe ɗum ɗo ɓen yo Allah yiɗin ɓe, yiɗuɓe ɗum ɗo ɓen yo Allah tabaraka wa taala on ɓeydan ɓe. Enen worɓe ɓen kadi, sukaaɓe ɓen jooni, ko bodihoy kamɓe kadi. Ɓe woni soodoyde chemise hoy faaɗu koye fak, t-shirt hoy faaɗu koye fak, pantalon hoy slip, waawataa fontaade, wattaade haa ka ceecile, parce que fond on, c'est très petit. Fond on ko ñowgol mo raɓɓinɗina. Ko yi'oton buy e maɓɓe no yuɓɓa tuuɓe, wonaa wasi ko tewagol. Ko impossible, mba toowataa, ça fait fond on kun no raɓɓiɗi. Waawataa toowude, c'est impossible. Awa ɗin ɗon conci kadi, ko naatuɗi e ɗi conci ɗaa ɗin ɗon kadi no harmi. Seedee on, so yii oo ɗoo o yehii ka ruku'u ka nder julde, si yimɓe ɓen yehii ruku'u ka nder julde, a darike a waɗaali ruku'u, wallaahi, a bugike gite maa nden e hoore saffaaji ɗin, a yi'ay footeeji ɗuuɗuɗi. Yaafoɗon no mi wowliri non non, ko non pular ngal wowliri, hara mi takkaaki, hara wonɗo wo annday ko wi'etee kon footeeru, a yi'ay footeeji ɗuuɗuɗi. Si yahaama sujuudu, la même chose. Parce que a yi'ay woni kooruwol boɓi ɗin, yaafoɗon, kooruwol boɓi ɗin, a yi'ay ɗum hino yaltiti. Si ɓe yehii ka rukuu maa si ɓe yehii ka sujuudu. Awa ko weli e kara wonu weli e hunnduko. Fii ɓaa en yewtii conci sonnaaɓe ɓen. Sukaaɓe ɓen hannde, kamɓe kadi yo ɓe reeno e soodugol sifa koye simisi hoyɗon few, e sifa koye t-shirt hoyɗon few. En torki Allah tabaaraka wa taala, oo ɗoo seykuujo meɗen, karmokoojo meɗen saudiyenjo, Abdul Aziz waraaɗo Haute Guinée, Bandiana. En torki Allah tabaaraka wa taala, yo Allah waɗu mo yanɗo sahiid. Yo Allah hawtindiro e Bappa Hamza en, ya Allah, ya Rahman. Min torki Allah, wota Saudi monano en sabu ɗum. Haa ɓe inna en hajjoyta, awa enen kadi, kamɓe kadi en tippata hajju ka maɓɓe, ma en tippata umra ka maɓɓe, ma en yahata janngoygol ka maɓɓe. Yo Allah yiilu ɓerɗe maɓɓe ɗen, ɓe yaafo en, ɓe accana en. Allah wota ɓe yotto en, ya rabbal alamin. Allah wota ɓe wi'u ɓay ɓe en waranii ɓe. Awa enen kadi yimɓe meɗen ɓen tippata ton, ya rabbal alamina, ya arhamar rahimin. Mi torki Allah enen kadi, Allah okka en battane moƴƴo. يا إله الأولين والآخرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.